poytati joni ton to feral ko din waktuji sappo e tati joni to cali e do e haalirde modon pindi radio bandirabe musibbe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawdi kabaruji e ɗemgal pular. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen udditi e ñalawma hanki o kolol jeetaɓiwol ɗum koko yuwiti e salon international des mines du Sénégal ɗum ɗon noon waɗi koye yeeso tawtorede hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gomo FMI ma jokku jillu muɗum ɗo ete nder leydi Sénégal ngam ɓeydade yewtere hakkunde maɓɓe e ardiɓe e leydi ndi ngam daɗɗude peeje ko yuwiti e faggudu leydi Sénégal ɓen laamiɓe e leydi ndi e kala e saaha moni kala ina arda e eɓoje muɗum eɗen eɓoje ene jeeya hen ɗaɓɓande golle e cukaku ngu kono de ɗen ɗon poɗoje sinude ɗum ko hunde sattude holko woni e sababu o ma en ketto hen cimtol ngol Elhadj Abbas Sarr cumuji e ladde ko hunde teskade e oɗo saaha e nder leydi ndi ha tengti noon e dow jeeri ndi conseillére municipal gardiɗo gomu kalfinangu ko yuwiti e gaynaka toon to commune mo Guédé village Aissata Samba Sow nena waɗa erago yimɓeɓe ne ndentoto ɗin ɗon cummuji ladde ma en ketto konnguli makko e nder kabaruji ɗi kabaruji caggal leydi kam e coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum kala nena e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren paccirel. jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde pindi radio sawtu ngol neɗɗo foɗo e almariste villa 92S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e wonɗon 8e édition salon international des mines du Sénégal e dow gartugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon salon international des mines du Sénégal udditi dame muɗum e ñalawma hanki o taw noon titonde hitande hikkande ko les ressources minérales un levier souveraineté économique kanko hoorejo leydi ndi noon o arti e ngal ɗon pellital ngal laamu ngu jogi ko yuwiti on ɗon fannu ko noon kadi warti nden ɗon hoolare ganduɗa kay laamu ngu ene jogi e on ɗon fannu hollitino wonde kay laamu ngu ene jogi nden ɗon eɓɓore ngam yiɗde lawɗitinde kam e ngarɗinde ko yuwiti e transformation ɗum ko ganduɗa kay ko yuwiti e mine ɗo ete nder leydi ndi holliti ɗum on kay so tawi ɗum laatima ma ɗum wonan gartam wonande kay faggudu o leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi noon o hesɗitini nden makko hoolare fewde dendon gollorɗe ɗe ganduɗa kay ko tawatede ɗo ete nder leydi ndi baɗoje golle baaɗe hono noon ko noon kadi holliti wonande kay so tawi ɗum noon laatima ma ɗum wonan gartam leydi ndi e nder donde Afrique ha tengti noon e leyɗele taariɗe leydi Sénégal ko yuwiti e investissement kam e innovation e nder domaine mo ganduɗa kay kañum woni domaine miniére ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi ndi ardino ɗon ñalawma ko yuwiti e guddodgol on ɗon salon mo ganduɗa kay ko kañum woni salon des mines du Sénégal 2025 politique jiilaw golle wonande sukaku ngu ɗum ko hunde sattude e nder leydi ndi gila e laamuji jawtuɗi ɗi ha e ngu laamu gonagu moni kala so ari ene jogui podoje ɗe fodanta cukaku ngu kono de ɗum ɗon ko heewi hen wattinta ko laatade cimtol Elhadj Abbas Sarr. Adama Sow ko jaydiyanke mawɗo e nder leydi Sénégal e nder bindande makko o holliti golle ɗo e leydi men Sénégal horama yitenede feere o wi dumbirdu mawdu sene yiile ɗo e leydi men Sénégal ko chômage ngakkere golle tuganma président Abdou Diouf rewi e Wade ha laamu Macky Sall yaɓani ngu laamu kesu ngu Diomaye Faye milliarduji kewɗi jaltinama ngam golle ina ngooda kono koto rewnete ɗo woni ko addata golle o wi kanko Adama Sow ɓe ndewat yilade solution haɓe jantoye e caɗele ɓe ɓamat ko milliarduji kewɗi ɓe nanno ɗum e wone structure uji ko wayno ANPEJ DRN te tawa 70% e budget o yahate fonctionnement
wadde ɗin milliarduji nannade e ɗin structure uji ɓurani tinnade ko perte jogori o wontudi kanko Adama Sow ina e peeje ɗiɗi ɗo jogi omo yaadi e politique d'industrialisation ambitieuse yo laamuji ɗi mbat créer des usines de production ɗon golle labtuɗi ina jalta ɗon ko ɗum ni saabi o eri laamu kesu ngu ndo waylata jaɓɓal so tawi ɓe jiiɗi cukagu ngu gollo yeɓe mbat créer usine aji kewɗi e nder leydi ndi. so en gummima e on ɗon fannu kalen e mission fonds monétaire international tawata ɓe ɗoyete nder leydi Sénégal guila ñande nogas e ɗiɗi lewru yawtundu ndu ene woni tan noon kamɓe nelaɓe FMI tawate ɓe ɗo e lamol kongo Dakar ɓe ƴetti pellital ɓeydude séjour mabɓe ɗoyete nder leydi ndi ɗum ɗon noon ko ngam ɓeydade yewtidde e laamu leydi Sénégal ko yuwiti eɗen ɗon eɓɓoje ngam duusodirde e laamu ngu e ko fayi arde on ɗon équipe mo FMI tawateɓe ɗo e lamol kongo Dakar ɓe kolliti wonande kay eɓe ganni yewtidde eɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe leydi ndi ha tengti noon ko yuwiti e faggudu o leydi ndi ngam ɓe mbawa duusodirde leydi Sénégal e nden ɗon eɓɓorde ganduɗa kay ene jogui ko yuwiti e on ɗon fanno wiide omo ganduɗa kam woni porte parole on ɗon délégation o tawateɗo ɗo ete e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe kolliti tan nden ɗon darde ari tan ko ngam yaadude e Sénégal ngam ɗoftodirde muɗum ha Sénégal wawa ƴellitade ko yowiti e banggue e faggudu mon noon ari tan ko e gunɗon jillu ganduɗa kay ɓen nelaɓe FMI ene taweteno ɗo e lamol kongo o Dakar so en gummima e on ɗon fannu kalen ko yowiti ala haali ñawoje Ahmed Ndoyi ganduɗa kay ko kam woni chroniqueur toon to Sen TV kanko Ahmed Ndoyi caggal nde o notoyno dadiɓe wiyete ɗum ko yowiti e gonɗon losko ganduɗa wiyanomo suuti konngudi fannude ɗum mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe o ene woni kanko Ahmed Ndoyi caggal nde o rewira ɗin ɗon konngudi ɗi kormaki fawde e on ɗon joguiɗo goto e hurumaji hoorejo leydi ndi ene wayno kanko Ahmed Ndoyi o waɗa noon placé mandat de dépôt caggal muɗum noon e wiide ganduɗa kañumen goni hujjukinantoɓe mo ene wayno mo ganduɗa kañum woni Zizo ƴetti pellital ngam haɓandemo ko wiyete ko bracelet électronique kanko Ahmed Ndoyi kolliti noon ɗum ɗon waɗi ko e yesso tawtorede ɓe ganduɗa kañumen goni hujjukinantoɓe mo so wiide nden ɗon jeyande ganduɗa kay kam woni jeyande Seneweb tottirɓe on ɗon kabaru keddoɗen e on ɗon fannu Babacar Fall directeur de l'information groupe RFM kanko Babacar Fall hollitama noon wonde kay o waɗi déposé plainte toon to cyber criminalité sababu on noon kon ɗon plainte fayi ko e bo biyeteɗo Serigne Saliou Gueye mo ganduɗa kay kañum woni directeur de publication wonande nden ɗon jayde wiyetede yor ɗum ko caggal nde e wiide makko nde o teski wonde Serigne Saliou Gueye suutino konngudi ɗi gonɗani e fewnu ɗum e makko e helle muɗum Facebook ko noonne kadi nde waɗano interviewé toon to Sénégal 7 holliti noon caggal ɗin ɗon konngudi e wiide kanko Babacar Fall ko bannoɗo piqué crise ɗum ko caggal nde o wonno e hettede toon to sûreté urbain e ñande nogas e jeetati lewru octobre yawtundu ndu ko adi komo waɗe ɗum ganduɗa kañum woni hospitalisé caggal muɗum o watidi ko ɗaccitede kanko Babacar Fall noon holliti wonande ɗin ɗon konngudi ala hen foof ko woodi ko ɗum jeeyi sababu noon o ƴetti plainte makko o juɗɗinoyi toon to cyber criminalité fewde e omo ganduɗa kam woni Serigne Saliou Gueye habri on ɗon kabaru noon ko nden ɗon sewnde kabaruji wiyetede Seneweb. Vous écoutez Pindi Radio. So en gummima e on ɗon fannu kalen eko yowiti ala haali cellal Sénégal wondude e fonds mondial de lutte contre le VIH kam e tuberculose wondude e paludisme e rafiji goɗɗi kamen noon cifodiri ɗum koko yowiti haɓade ɗin ɗon rafiji ko eni tolni noon e 53 milliards taw koppareji meɗen CFA so tawi noon ɗum qimama e koppareji euro ɗum tolno e 81 million taw ko euro anniyi yaltinede tuggi hitande ujunnaje
2024 fayi hitande ujunnaji 2026 ngam ko yuwiti e haɓade ɗin ɗon rafiji o holliti jon ko ene tolni e 4 milliard kañum heɓama farna tan koko yuwiti alhaali ngarɗitingol kam e juɓɓitingol safaro te nder leydi Sénégal wodi noon gele hitande ujunnaji 2024 gele nden Sénégal ene heɓa ɗen ɗon balle ko ina tolni noon e 380 milliard taw ko koppareji meɗen CFA ɗum ɗon heeɓi yettade e nder leydi ndi keddoɗen e on ɗon fannu commune mo Mbolo Birane e jaɓɓima ambulance uji ɗiɗi taw ɗi noon ambulance uji ɗiɗi noon fayi ko toon to poste de santé mo Dabie kam e poste de santé mo Lugge en woni tan noon so tawi qimama jaru ɗin ɗon ambulance uji ma ɗum tolno e 30 million taw ko koppareji meɗen CFA ɗum ɗon artan ko e jokkodiral hakkude commune Mbolo Birane kam e on ɗon province marocaine biyeteɗo Ben Salmen en woni tan noon cérémonie tottirgol ngol ɗum waɗi ko toon Mbolo Birane toyete e tawtorede ganda kañum goni ardiɓe e diwan oyete sous-préfet mo arrondissement mo Salde e kam tawtoronnoma on ɗon ñalawma wondude e délégation marocaine en kettote hen Doro Mbaye ko kam woni maire de la commune mo Mbolo Birane o yewtidi ko e musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia joɗiniɗen toon to département de Podor. Depuis 2015 mbaɗi lancé partenariat enen kam département de Podor commune Mbolo Birane e commune Fanaye jokkodirno hen ɗon mo Mbolo Birane on kadi Allah yettini kam gasi e dow jaam ti hen mbi hen Maroc tawtorama conseil municipal kamɓe ne ɓuri ko destine tan e Afrique ɓe kaali no jeeyaɓe toon ɓe kolliri fond uji ɗi garanaka no fewi mato ko Sénégal ko enen gaɗi arde hen e hitande nden ɗon saabu ɗum ɗo kadi guila duuɓi tati enen hen jaahen garta hen ton wironoma ronka yiideɗe rutti Maroc ne nattete continue ɗo ɗe kalten woni duuɓi tati enen e Togo enen keɓno hen kadi en jeehi toon ben selmen noon kañum ko province fotata koye région d'Afrique garo ni mbawon marché ji mbaɗat kono enen ko commune joguiɗen hande moƴƴino to coopération fota e Saint-Louis kono ko eɗen potti hen ɗon tan yaade en jindiri maɓɓe kolde maɓɓe en kalde maɓɓe en jeehi en kaali en téléphone en mbaɗi hen Allah après ambulance uji fof ma won 30 et quelques millions kadi ma heɓoy to di vira ko trésor kadi virani concessionnaire o yettima e juuɗe men. Keddoɗen e nder fallde e Podor toon noon ko cuumu woni ko waɗi toon e nder ladde nde ko ina tolni noon e kilométre uji kewɗi ko kam woni ko sumi tuggi tan ko toon to Togan ha yetti to wiyete Alana e nder jeeri ndi taw noon ko gure tawatede e nder commune mo Guédé village e on saha noon addi jibru kam e kuluhuli wonande kay ɓen aynaɓe tawateɓe e on toon diwan jaggal nde cuumu ngu waɗi ko ɓesguli ɗi wondude e ballal eaux et forêt en ko kamen kay ballodiri ha mbawi ñifde ngun ɗon cuumu kono noon tardi no fewi ngam ngun ɗon cuumu wawa ñifede en kettoto hen Aissata Samba Sow kanko woni hoorejo ngun gomu toppitingu ko yowiti e gaynaka e nder commune mo Guédé village ko yewtidi e Seydou Mamadou Dia. O nani hedde iner moy nodda mbiyami cumunan ga ummi hakkunde wuro ayli e Togan ɗon noddun monsieur le maire noddi eaux et forêt en jetti ɗum no fewi kankane e faabade men on ɗon banggue en jetti kadi yimɓe ummeɓe e bang yo bang ɗeɗo guri hay goto heddani debbo e gorko cukalon keccoñ ala keddi kamɓe fof ɓe gaari guila iner moy ha joni ɗo ɗo daariɗen ɗo yimɓe koko daari ko joni Allah addi eaux et forêt kamɓe ɓe jettama no fewi saabu ɓe paabima no fewi ɗoɓe keɓɓa yito cuumu o mbeɗen wona yimɓe tan ɓolɓe mbawno ɗum ñefde Allah e nulaɗo mum e kamɓe ɓe jettama no fewi mbiyeten tan kamɓe so lawol gongol ari eɗen ñaago tawi ɓe noddama ko wayni waɗi nde ɓe ballata men ɓe jawa arde saabu hande ɓe leeli tugnade nde ɓe mbiyami nde ɓe noddama faade nde ɓe noddimi nde ɓe mbimi ɓe jaltatari e kamɓe yottade ɗon kadi tardi seeɗa mi anda noon holko jagguno ɗumen wawi taw noon mbini ne heewi ley ɗum ɗon wawi wonde taw ko ɗum jaggi ɗumen kono noon mi anda noon kadi ko minen ketti wonno tawi ko min lore min tampi ko mbasiytomi yimɓeɓe sukaɓe ɓe ɗum ɗo ko sukaɓe men tan gaddi ɗum ko cimme walla ko wol kono ko enen mbayi hakkude gori men ɗeɗo en jaltata hen en heddi ko jaɓen tefde ha jiiten kala mo ɗum yiita e dow mum anda jaɓa ko gonga kay wayi mbasen wadde muguiji ɗi mbaɗaten ɗi saabu ɗum ɗo ko enen fof bonnani wona Samba bonani wona Demba bonani ko enen fof bonnani
ɓeɗo guri yaltata e majji wona mafre wona nennet wona togan wona woro samba o tan yaltat ɓeɗo guri wadde noon ko enen poti tefande koye men ɓeɗo mbawa men tefande enen tefanta koye men ha mbawen yitude jaggen hayso ko ɓinguila min yomi suusu wiide ko ɓinguilam suuɓi yo rewne lawol so jangga ari ɓinguel goɗɗo wattata yimɓe ganda oɗo way gona e sodden moggo wona e moggode ɗum walla sooda ɗum walla so rewnama lawol wona e erade yimɓeɓe fo balle ka sen goppani ɗum en jahata so en gummima Podor en mbaɗat tabal jeena toon to Kédougou GIE Kanté et frère kam e jokkodiral e Sabadola Gold Operation ko kamɓe mbaɗi toon inauguré usine mo ganduɗa waɗata traité ko déchet plastique on ɗon cérémonie noon waɗi ko ñande talata nde to leggal ñomri en kettoto hen cimtol ngol Alassane Seydou Fall joɗiniɗen toon to Kédougou ñande talata 4 lewru novembre 2025 ko ñalawma mawɗo wonande ɓesguji Kédougou naaɓe sababu on ko goto maɓe udditi usine ɗo e nder Kédougou on usine noon ala ko woni golle makko so wona ƴettude gueɗe bane plastique taw ko nattude hurtorede ɓe ƴetta ɗum ɓe unta ɗum ha digga on saaha ɓe mbatta ɗum gueɗe goɗɗe ɗum foof noon koye ballal oɗo société dillo e gasgol kanko biyeteɗo sababu dan golden opération omo wiya kadi enda wuuro mayni wayno jaadigal mabɓe hakkude makko e GIE Kanté frère jibini nafo hande min wonno ko inauguration min wonno saabu yaadigal amen e Endafour addi ɗum ɗo fof e Chelou addi yaadigal amen addi ɗum ɗo fof hande min fuɗɗi jokkodirde donc ha min wawi addi usine mo andantama kala ko woni matière plastique o wawa ɗum wadde traité e wiide o mo ganduɗa kañum woni gardiɗo GIE Kanté frère kende puɗɗire faade joni ɓe mbaɗi hen kopporaji kewɗe usine on rek gila e conteneur on ha e fewnugol machine aji wonɗi nder ɗon ɗi fof ko hakke million capantati waɗa e o usine ɗo way déjà avant usine o minen no woodi sukaɓe men goldude ko yata e sukaɓe 10 kono e nder ko arata ɗo ko min yiiɗi goldude ko yata e sukaɓe hay ha 200 gila ka nokkugol mbalit ha nabugol ngol ha ka sendidirgol ha ka fewnugol naadugol ɗum kam machine fewnago ɗum goo quoi moƴƴo e hakkude amen ha ɗum wawi jibinde ko woni o micro usine ɗo hande arɗo ɗo fi wallugol population Kédougou e région Kédougou ɗiɗo société ji gasoji kanŋe gonɗo e nder Kédougou ene wayno golle mabɓe noon ɓe dartinani pour wawde wallude ɓesguji Kédougou ɗi ha mbawa yarude yesso Alassane Seydou Fall Kédougou Piindi radio a jarama Alassane Seydou Fall e ngolma cimtol finoɓe to hakkude maaje e nder falde Podor nenen jokki weltorade jaɓɓade ceerno Jalaluddin Ba ɗum ko e ngun jilludin l'islam kam e jokkere endam ngu woni e wadde o yettima e gure kewɗe gila to Madina Diatɓe ha toon to Dungel hande o omo tawe toon to cubalel ko adi ɗum o yettima toon to Abdallah Ɓito e gure hakkude maaje ɗe gure noon ine nguuri ilam ko ɗum saabi yoga e majje koko joki e oɗo saaha cimtol ɗaha Moussa Ba e ngun jillu makko diine l'islam e jokkere en ɗam ceerno Jalaluddin Ba ene tawe e hakkude maaje kono ilamoɗo fil e nder falde Podor finoɓe ɗin nokkuji belturima e jaɓɓade nelaɗo ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo mo Madina Gounass ko adini ceerno ina yetto ga o tawnoma e jeeri he ina eɗen gure ɗe o yetti Dungel Dadda e Bano ko caggal julal kisubara ñande altine ceerno jaɓɓa to Madina Diatɓe galle ceerno Hamdou Rabbi Diatch e gardugol khalifa makko o ceerno Idrissa Diatch nde wayni ɗon rewama wuuro ene wewel nde beyi kañum e wuno e walalde joftuya ko kasga nde dawa ɗon ñande talata nde ñaltoya ko Dungel to musidɗo makko Idi Gaye Diaynowo beltiɗo hen sanne emin jogui hen beltanɗe tati goo ko jaɓɓade amen ceerno amen jaɓɓade amen guiɗo amen jaɓɓade amen moƴƴo leñol ngol naftuɗo leñol ngol to banggue bindol kuɗol mum to banggue wonde ɗum jaydiyanke dowrowo e nder jaydiyankoɓe on so min jaɓɓima ɗum min jaɓɓi ko ceerno amen e fannuji tati weltare wonde nde ko dañde rendude e ɓiɓɓe wuuro ngo enɗam koddigo ha e gure cariɗe fonde alen e ko nandi hen gari jante amen jaɓɓi ɗum ene mawni amen hande o hakkude maaji ine wuuri ɗam ilam ko ɗum saabi ndiyam nana lattini e banggueji kala won e gure ni koko joki kono ko e ballal ɗin goudron-ngaji won hen mbawi yahade o saaha ko e waalo so tawi wonano o tali ala foof ɗo neɗɗo wawi rewde ha yetto hakkude maji o saaha wadde ɗum ɗon emin jetta Allah e joktoyade kono noon ko saaha remru e fofoof ko weltare mawde wonande amin caggal Dungel ceerno rewi Ɓito o yawtani Abdallah jaɓɓiɓe no fewi ko caggal julal futuru o wayni ɗon
ɗon joftoyde cubalel ma ceerno dawɗo hande ngam yaade suray e walla kame sunnatu jarangel o joftoyde koto wasetake ɗaha Moussa Ba cubalel Pindi Radio ko ɗum uddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni en jaɓanat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi puɗortoɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire. Conseil constitutionnel mo leydi Côte d'Ivoire kañum gonɗini hono gonɗon polgu ngu Alassane Dramane Ouattara dañi e ɗin ɗon sumgoji lefol laamu jawtuɗi ɗiyette ɓe kolliti noon wonande kay omo ganduɗa kam woni Alassane Dramane Ouattara ko kam subta e dow gardingu ndin ɗon leydi temedere kala nde ƴettuɗa capanɗe jeetati e jeenayyi e piccal capanɗe jeeɗiɗi ko kamen ngoni ko ngotani mo ganduɗa kam woni Alassane Dramane Ouattara ine ari e ɗimmo on biyeteɗo Jean-Louis Bulon o kamne dañi ko tati piccal 0,9% ɗum koko yowiti e surface valablement exprimé mo ganduɗa kam woni Simone Bagbo o kam dañi ko ɗiɗi piccal capanɗe nayyi e ɗiɗi% omo ganduɗa kam woni hoorejo leydi France Emmanuel Macron kam waɗi félicité omo ganduɗa kam woni Alassane Ouattara mo ganduɗa kay ko kam woni cuɓtaɗo e dow gardingu leydi Côte d'Ivoire. To leydi Mali hoorejo transition général Assimi Goïta waɗi erago fewde e ɓesguli leydi Mali nde keddoto gona haɓɓere wotere ɗum ko caggal nde teska ɗin ɗon blocus uji ganduɗa kay ɗin groupe aji walla ɗen ɗon pelle jihadiyankoɓe nena mbaɗa ɗum toon to leydi Mali kanko no holliti ɗum bon ko ɗum provocation warti kadi ko yowiti e alhaali ngakkere essence toon to leydi Mali kanko hoorejo leydi nden o yerima dendagal ɓesguji e leydi Mali nde gonata haɓɓere wotere mbawa waddude e junggo e fandu ngam ɓe mbawa yaltude e ɗe caɗele ganduɗa kay ko caɗele teskade toon to leydi Mali. Toon to leydi Cameroun ko hande woni ñalawma tataɓijo ɗum koko yowiti ko ganduɗa kañum woni on ɗon ville morte taw noon nodduno ɗum ko ganduɗa kañum woni Issa Ciruma Bakary goto e ƴamannoɓe lefol laamu ko yowiti e sumgoji lefol laamu toon to leydi Cameroun caggal nde polgu ngu hokka mo ganduɗa kañum woni Paul Biya ñande 12 lewru octobre maydu ndu wonta noon on ɗon opération ville morte noon nototanoma e nder nokkuji kewɗi e nder leydi Cameroun ha tengti noon toon to Douala gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen e caggal leydi joni jabanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli kalen e ko yowiti équipe guendi jomo leydi Sénégal e ngal putal kiilagal ngal Sénégal jogori waddude ɗum e leydi Brésil toon to Angleterre keblo kebo guendi jomo leydi Sénégal Pape Thiaw ene wayno e ñalawma janggo o mani ɓayyinde dogol fettoɓe ko yowiti e ngal ɗon potital mo non wonata ko toon to salle de conférence to ganduɗa kam woni stade Léopold Sédar Senghor e oɗo alkamisa kanko Pape Thiaw mo ɓayin ngol ɗon doggol ngol ganduɗa kay ko kamɓe goni jogorɓe huccodirde e leydi Brésil ñande 15 lewru novembre e ngal ɗon pottal ciilagal ganduɗa en jogori wadde hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi toon to dunde Europe ñalawma hanki o waɗino pottite ɗum ko yowiti e Ligue des champions européenne Arsenal ko kam yano jillu toon to étoile rouge ko Arsenal foɗiɓe loggi tati e ndigga hakkude Napoli e Francfort ko ɗekki ndiga e ndiga Paris Saint-Germain ko Bayern Munich foli ɗum 2-0 Liverpool ko kam foli Real Madrid gotel e ndigga Atlético de Madrid ko kam foli Union de Sainte-Gauloise loggi 3-0 Juventus de Turin hakkude muɗum e Sporting ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel hakkude PSV Eindhoven kam e Olympiakos Tottenham mo Pape Matar Sarr ko kam foli on ɗon keppo
mo FC Copenhague lugginay e ndigga AS Monaco ko kam foli Bodo Glimt loggol gotol e ndigga en potite ma jokku e nyalawma hande o ko yuti on don 4e journée Ligue des Champions européenne sanga waktuji sappo e jiɗiɗi pawdi hojommaji capanɗe nayi e joyi ma Karabakh huccodir e Chelsea ɓe ganda kañum ngol Manchester City wonata ko hakkunde mudum e Dortmund ko noon kadi Inter de Milan ma huccodir e Almaty FC Barcelone wonata ko hakkunde mudum e club Brugge ɓe ganda kañum ngoni Bayern Leverkusen ma ya jillu toon to Benfica Olympique de Marseille huccodirta koye Atlanta de Bergame ɓe ganda kañum men ngoni Ajax Amsterdam ma huccodir e Galatasaray ko noon kadi Newcastle ma huccodir e Atletico Bilbao kasi haalaɓe ceer bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde Radio ko ɗum woni komin kamno rubinelade kabaruji nder e caggal leydi kamɓe kabaruji coftal balli en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Elage Abbas to juɓɓudi kabaruji en jetti Seydina Oumar Boun Khaddab Diop gonɗo en to karallagal en jettiɗen kalirɗe cewdirɗe men en jetti dendagal rédaction mo Pinde Radio aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo soko oɗo waktu heedi ɗo e nden min mbi on jokke ɗeftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pinde Radio Allah jarama jarama